rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e salmini be gayni no dinde o suki kafali suki ara kafali ara sanki wala ri der kafi mi inni mi anai o sanki ho wala ngo duye ko inni o sanki darni ko mi o si Allah de be fembe mo dalare fi wat fi o sanki i hore makko sanki o wey ko no fali kaso sanki de sanki Allahu akbar ko hay si o maye woni hala no fini hay maye o fini do be do fawda ngal fawda ni to am fima sanki sanki ta yar wa dum de e waddu no hande mi yare o faatu de nani munyi no ma budi on dum ngi wa waddu am yare e wada watto pikadi ta ba so ngi na ngarga budi ya ko ka suba ka ni ko tu dan ki makko ki ko ide Allahu akbar sanki sanki yo Amba o sanki ro kani mi anda ko Allah ko har ko no mi gerdata do har ko
onum gerdata ɓe no konkude ɗoyo onum gerdata ɓe seeda yam ammi ala sappo haysi miɗo marno mi yoɓataɓe miɗo deside ɗum mi yoɓataɓe konno gerdata je gasi abo mi andi ko mi waɗa merci. Thank you.